Émission mon Pinee Weetii avec Jontaaɗo Fulɓe tous les lundis sur Yeewtere TV. Émission mon Pinee Weetii yontiɗo e Yeewtere TV. Émission mon Pinee Weetii avec Jontaaɗo Fulɓe sur Yeewtere TV. Émission mon Pinee Weetii yontiɗo e Yeewtere TV. Yontiɗo e Yeewtere TV. Oɗon ndaara Yeewtere TV. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe jidaɓe jeydaɓe rendaɓe gurdam fulɓe fullaɓe barke yaroɓe kadam totortoɓe biradam koɓe fawde keɗame dow kaggu sikki ala en calmini kala ɓiɗɗo pullo to woni en kofnimo ɗum en calmini ɗum calminali tedduɗi calminali belɗi calminali urɗi nokkate ɓuuri woddude e ɓerde en jetti majjiri lamɗo laamiɗo laamaɓe towɗo townoɗo kala ko towi mbaɗo ko wela waɗa nde wela rutto waɗino welirani kala o ala ko kanko woni sellina jarne ñawna jarne wurna jarne waramane en juulene laala makko Mouhammadou ɓurnade windere jol makka mo yimɓeji ne tagra sababude mum en paggimanoje jettoje faade nene baba nde tawro ko bobo dañi fof yo yettu Allah yetto jinnaɓe pularde heewide noon salade adi ɓuuri firtude adi nde tawno pirtowo adi ronkani ñamde jiiba adi men ɓiɓɓe fulɓe ɓe yonti en garti kadi wadde yewtere men Pinee Weetii ɗo e Yeewtere TV machallah en beltinima bandiraɓe wattuɓe men haqqillaji no fewi en calminiɓe en juurimaɓe nde tawno no kewɗen wiide ni mo yettani sababu yettata Allah ɗum noon en calmini dendagal équipe Yeewtere TV ko noon calminirten kadi directeur men programme Babs Gueye walla mbiyen femme haala o salminama o juurama machallah ko noon kadi en jii commentaire uji machallah en calmini kadi bandiraɓe foof eɗen mbiyaɓe tan ɓe jokkata golle ɓe jokka kadi rewidade jewte baɗoje ɗo e Yeewtere TV inchallah ɓe mbaɗa abonné ɓe mbaɗa partagé inchallah ko noon calminirten Siraji Saw gorko ma Haymedat machallah min calmini min juuramam ko noon kadi calminirten Adamel Thiam gorko ma Haymedat gonɗo toon to Congo machallah min jii commentaire uji mon min calmini mon no fewi mo limti juuma machallah mo limti juuma calminama no foof eyyi ko noon en garti wadde kadi no gowɗen wadde ni yewtere men Pinee Weetii hande noon sikki ala ko ɗo jiɗɗen nayorade drabe ko dewle hande ne tawno en ji caɗele gonde e dewle hande ɗe yonti noon yimɓe kaltita yonti noon yimɓe jewtita tawno en ji dewle men ɗe no mbayi joni ni enen sukaɓe joni walla mbiyen yonta joni eyyi ko noon so tawi noon en kaali dewle hande la budda kaalen dewle hanki ƴeewen hol différence gonɗo hen mbiɗen noon dewle hanki wonno ko dewle enɗam e nder enɗam dewle galleji e nder galleji dewle kinde e nder kinde nde tawno nden ko a rokkete dokketeɗa ko ɓi gorgol ma walla ɓi kawma walla ɓi yumma walla ɓi bamma nde tawno nden ko jinnaɓe cuɓotono ko kañumen tan jeeha cuhlel ngel keftini mbima ko oɗo min jiiɗi ndesanamin ko o min jiiɗi gaddanamin joni noon mbiɗen ɗum ɗon ala nden noon ko jinnaɓe men ɗoftanno men e dewle ɗe nden so tawi arisi ko jinnaɓe ma gondata ko kañumen mbiyanma ko ni mbaɗirta ko ni jarata mbawa toppirade galle ma ha mbawa wurde e joom suudu ma nde tawno pular ni heewide ko mawɗo leloto yiya ko so tawi suko darima yiyata ɗum kadi ɗo may suudu wima reno jalal kadi konngol mawɗo jengat kono walata ladde ko noon mbiɗen nden ko jinnaɓe men ɗoftanno kono noon dewle hande en jeeyi ko an yiyata ɗo suwat jiiɗama koye WhatsApp walla to janggata école ɗo walla koye liggey ma liggotoɗa ɗo to wawi wonde foof an ko an yiyata jiiɗa gara kollita jinnaɓe ko an yiyata debbo jiiɗa gara kollita jinnaɓe pular noon wi debbo suptere nde tawno so tawi guiƴi ɓurima yumma moƴƴo ɓurɗum debbo moƴƴo debbo noon suptere sikki ala so tawi a ari a holliti jinnaɓe ma woni debbo woni gorko so tawi on kollirti jinnaɓe moɗon mbiyen noon jinnaɓe so tawi tan ɓiɓɓe ɓe gari kolliri jinnaɓe ɓe hayso jiiɗi salade walla hayso tawi kañumen belaka mbawa ɗum haalde nde tawno eɓe gandi so tawi ɓe kolliri ɓe belaka walla ɓe jiiɗa ko musiba arata hen nde tawno ko goɗɗum arata hen so tawi joni sukaɓe joni ɓe resodirde tan ko caɗele goɗɗe jaltata hen beele noon dewle hande ɗe mbiɗen beele ko gorko o tan foti suɓanade hoore mum walla ala ko kanko e jinnaɓe ɓe fof foti rendude ɗum beele ko kanko e jinnaɓe ɓe fof foti rendude cuɓugol ngol walla ko kanko tan foti suɓanade hoore makko
ɗum noon bisimilla moon e yewtere men Pinee weeti ala no mbatten so wona uddide ɓoggol ngol so tawi noon a yiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. Eyyi assalamu aleykum ko adi foof en calmini en jetti kadi en mani calmini kadi debbo pullo jontaɗo en calminima kadi en jettimo kadi haala makko watta fayida eyyi min kam madaren tan hakke yiyandam to banggam min kam neɗɗo kam sa woni a ƴewanama walla wiye a nagganama walla taw ko jinnama kadi mbaɗi feere ha dokkuma affaire aji ɗon foof kam min kam to banggam yo hawrtan on ɗi foof kono yiɗɓe quoi to bangue ma aɗa wawi an yidde jaaha ƴewna hoorema ɗon kadi no wona jinnama kadi so ƴewnima ɓe gaddinima tawi ɗe yiiɗi ɓe dokkima walla ɓe nangganima debbo tawa ɗe yiiɗi foof gotum yo taw kam on rewɓe gorko e debbo foof eɓe jeɗidir quoi kono kala to yidde ala ɗon ko ha ɓoyde gongni dewle men ne yimɓe ne mbaɗa yiɗodira ha para yahane certa kono kadi ɓurata wadde ɗum ɗo yinde ko wadde peyoro to woni jafuɗon so woni onon ɗiɗo fof oɗon ɓuuri fewde kam to woni oɗon ɗiɗo fof oɗon jeɗodir quoi so woni oɗon jeɗodir tan ɓurata wadde fayida eyyi ɓe mbi kam suudu gonen en faaɗi ko yimɓe ɗiɗo yiɗodir mbawi wonde hen so woni ɓe goni hen kam ɓe jeɗodira ko ɓoye juuto fof iwat min kam ko ɗum tan woni jam ɗam quoi. eyyi musidɗo tedduɗa ha weltanama min nani yandema min kormima yiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. Hodere TV min calnimon min juurimon min jetti on onon foof machallah dewgal kam ko hunde hawne dewgal ko hunde tabitore kadi dewgal waykono société ni société noon waɗat gardiɗo waɗa cukko waɗa dewda hen dewgal ko yimɓe nayo ndendata ɗum presque ɗiɗi fof ko an e debbo rewi hen yumma e baaba onon mbawi jogade dewgal kontina so woni noon haɗa yiiɗi yumma yiiɗa baaba yiiɗa malla debbo ne yiiɗi yummo yiiɗa baaba yiiɗa ngal dewgal ala sens par ce que eɗen gandi gilli mboy kono gowko ni dewgal dal l' essentiel min kam ko jaadumi sa yii debbo woto yiiɗ debbo ha hanɗinma woto yiiɗ gorko ha hanɗinma kala ko yumma e bamma jaada en ɗum woto hanga ha naata heddo par ce que janggo jam ko kamɓe gaddanta debbo a faami sinno ko saguma sa addime galle ko foti fewdere galle fof kanko fewnata o teddina mawɓe so wonti noon ko an tan yiiɗe galle he ɗum janggo probléme wontoyta l' essentiel naato dewgal fof yo naat ko bamu yaade ko yummo yaade ɗum kam ɗo woni yiyandam quoi. eyyi musidɗo tedduɗa ha weltanama min nani yandema min kormima noon a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗum calminama kadi eyyi neɗɗo de kan juude yamirode jinnaɓe mum kono kadi ɓerna hokkite ko yiɗi eyyi kada waɗa hen fof kam famdire jinnaɓeɓe par ce que ko jinnaɓe keddoto e jomum kañum gondata e jomum ɗum noon sa yiiɗi haalan jinnama sono jaadi hen yewanno way kadi wona kadi ko yiya fof rese walla ko yiiɗa fof rese par ce que aduna o hannde ne heewi wutteji dal eyyi yidde ne woodi kadi yidde kadi ne wayndi. musidɗo tedduɗa ha weltanama min nani yandema min kormima tawi noon a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. kadi wonani amen ka weltade feewi bandiraɗo debbo o ko haali ko kadi ene woodi neɗɗo kam sa felliti wi aɗa yiiɗi ɗumen il faut jettoɗa jinnaɓe munen kadi jinnaɓe kadi ganda oɗon jiɗodiri e nder muɗum kono so wonti onon woni hakkude mon tan darata ko an ka janggo e jaam nde weeli so mettima jinnaɓe tin kono so weeli jinnaɓe tinara ɗum noon guila eto weeli ɗo fuɗɗo ɗon haalande jinnaɓe ɓiɗɗe e beele noon so mettoyi jinnaɓe ke taw ene tinno kadi mbawa darade hen mbawa fewnude ɗumen kono so wonti jinnaɓe jaadani hen onon tan ɗiɗon jaadi hen so waɗa wi probléme oɗon mbiya oɗon kolliti jinnaɓe ɗum wawa gasde ko onon foof ndendirta mbaddon junggo e faandu
kadi gossodiron hen miijoji hay goto wasa humpude goɗɗo wonko woni e dow muɗum ko ɗum ko ɗum tawonno hen mbiyata o calminama e musidɗo tedduɗo ha weltanama min nani yiyande ma min kormima tawi noon a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah min jokkodira bisimilla bandam a yettima a salminama wadde dewle hanki ko ɗum hokkunoɓe sutra ko jinnaɓe ɗaɓɓoyta gadda soɓe gaddi kamɓe jogoto soɓe gaddi ko kamɓe jogoto an ala hen wi ala hen waɗi ala hen bahe batte so on donki famadiri tan ko jinnaɗe ma kuccata kaari de ko ni kaari ko ni ko ɓen noddatamo kalda e makko warta e lawol kono mbaɗa ɓanda hoore maɗa so wiide jinnaɗe ma kalde makko ko an tan haaldata hen caɗele yeehi ha ɓooyi tan acca koye lawol kawru ɗon ceer toon taw hay jinnaɓe hay tinani ɗum hebbini ceerle ɗe hande nden so wiyama ni jinnaɓe ko ene gandi jinnaɓe makko jinnaɓe maɓe ene gandi jinnaɓe makko ene gandinamo ko andano o rento woni hen kalnamo konngol ɗi ganduɗa e naata e hakkille makko an a anda an kanko tan ganduɗa won haalaji ɗa wawmo haala no yiruma no jiiruɗamo ni ko noon o yiruma ko kalɗa fof o jabuma so ɓooyi tan ɓerdema metta mbiya o ko bonɗunede gaccita ayi kono nden ko jinnaɓe maɓe ɗaɓɓata soɓe gaddi ɓe jogo ɗum tagi wiya dewgal sukaɓe ko mawɓe jaggata ɗum ko ndende taw kamɓe ɗaɓɓi so tawi ɓe jaggi hen tan yataw kamɓe gaddoyi kono soɓe gaddoyi ko addani hoore maɗa a joganto hoore ma ɓaɗi mbiɗa aɗa wawi ɗaɓɓande hoore ma a wawa joganade hoore maɗa ala e saago mbawa caloɗa joganade hoore ma tala ɗaɓɓande hoore maɗa nde mbawa joganede kono sa jaaɓi ɗaɓɓande hoore ma tan jaɓa joganade hoore ma ko ma jaɓa ɗaɓɓanede nde mbawa joganede kono sa salima ɗaɓɓanede a saloto kadi joganede ala e saago jinnaɓe ɗaɓɓoyta koɓe gandi ɗum ɗo so ari ɓe mbawi wondude e muɗum soɓe kaldi e mbawi famodire ɗum hakkillaji ɓe ndeji ɓe jaaha ɓe ɗaɓɓoya ɓe gadda soɓe kaldi hen tan ɓe nawdira ene haasi dewgal ngal ñiiɓa kadi ko waɗi barke yalta hen ene haasi wadde kono sa salima tan a yaltiɓe tawi an ka caliɗo tan ɓe gaccinima e feere ma hande gila tan wiya goto fo jogui yen mum guil forcetake kereb ko ni ɗo caɗele gaari hen ko fulɓe mbiyata ko so wiyama beyi mbawtima pobbi wata ɗum takane an humtude beyi ma hum beyi ma wadde so wiyama ɗo fof koni way ala an ko wonno hanki ko laatan ko moƴƴi ko ndewa hen par ɗum addani accude de needi ɗoftade jinnaɓe wiyama hande ko ni way waɗi développement aduna o ko ni way an waɗa ɗum jaran laata tan ko nafata ma ko gabboɗa ɗum ganda ko ɗum woni gartam ko ɗum woni nafoore ma heddi ko haala tan pour yimɓe cansima takan sansade eyyi no Allah joni sadi wiyanno ni so yimɓe foof mbasi rewde Allah ɗum hatta rewde Allah gati wona yimɓe tagui en aduna foof so yiiɗi waylo en ɗum waylata en gati wona aduna o wona ɓen jokkuɗen nen ko Allah laaɗa ko Allah addani yimɓe tagani en yimɓe mbaɗani rewde Allah eyyi wadde ɗawne ko noon tan needi wonnondi ndendi pour yiyama yimɓe cansima needi tan ɗum tagata wiide needi no boni ala ɗum addanta wiyede needi moƴƴani pour tati yimɓe gacci nehede walla gacci ɗoftade konngol jinnaɗe mum walla ɗum konngol jinnaɗe koɗo wonno ɗo ko ɗon tan woni mo hoyni konngol jinnaɗe mum fof hoya mo teddini konngol jinnaɗe mum fof tedda ala ga kala mo koyniɗo konngol jinnaɗe mum ko koyowo kala teddino konngol jinnaɗe mum ko teddowo ɗo woni sappo e ɗiɗi o min ko ɗum woni ko pammi hen e haso assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko Diaw Amadou Tidiane e musidɗo tedduɗo ha weltanama min nani yiyande ma min kormima a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah min jokkodira bisimilla bandam a yettima allo debbo pullo walla mbiya jontaɓe fulɓe min mbima kisal Allah wone ma machallah hande jewte ɗo noon kam ala fof ko kedduɗa hande jewte ɗe ne mbaɗi fayida kala kadi naɓɗo kadi machallah yonni kadi min e ruttanade e nodduɓe ɓe presque e nder haalullaji mabɓe kamɓe arnanɓe ɓe e nder yewtere nde mi sikku ko ɗiɗo mbawmi hen tan mbawmi jabtade e nder jabugol ngol o jaaduɗo e jinnaɓe ɓe e jaaduɗo e nder sukaɓe par ce que min ɓe somi arti kadi e nder yewtere he bundi yewtere nde mbawmi yaadude koye sukaɓe ɓe ko tagui ɗum enen hande génération men o a wawa noddude kaari mbiya Abdoul Guissé mi okkima ɓi kaari mi meeɗa yiyamo mi anda no woniri mi anda no hakkille makko to tolni minne no hakkillam tolni e yidde makko holno tolni minne no yiddam no tolni mi meeɗa haaldude mi meeɗa yondirde mi meeɗa joddade mi okkima ɓi kaari tan dewgal komi mbaɗo hakkude moon a meeɗa yidemo meeɗa yiidemo et puis ngal ɗon dewgal hay goto anda so ngal wattini ni
nden koye yidde nden nde wonno yidde nden hay goto anda eyyi donc noon nden yidde jeyata jomum tan kone naati nder suudu ma a meeɗa yiddum a meeɗa haalde mum a meeɗa namdade ne yinma a meeɗa namdade ene yinma ko dewgal tan babiraɓe mbaɗi dewgal munen tan kaali ngal humama donc min mbeɗa kadi mbeɗa yaade e nder sukaɓe ɓe e gueɗel par ce que hande téléphone aji no goodi jiya jomum yiima jiiɗa ɗum kadi yidma kaldon téléphone jokkodiron communication jettina ɗum jinnaɓe ma neɗɗo noon kam kadi hoto naat kadi koto jinnaɓe ma jaɓani kadi anne kadi hoto hokke kadi ka yiɗa hoto hokke ka yiɗa kadi anne kadi hoto nan jinnaɓe ma naneta yiɗa kala to wawa waddema intérêt mon frère hoto naat ɗon kala kadi saɗa naata namdo on debbo namdaɗo somo yiɗi so yiɗa tan woto force hande noon kam ko on jamanu yaari noon wona enen jarno en sukaɓe ko jamanu o yaari noon donc koɓe mbiyata ko tan na hande machallah mbaɗi fayida kadi naɓɓe hen fof addi yiyande mum kadi wiya jande ɗe foof ko moni fof addi ko yiyande mum tan kadi jande fof machallah kadi min beltima no fewi no fewi e yewtere he kadi ko mbiyata ko tan yesso fayi inchallah beltinimama on no fewi no fewi ha saaha goɗɗo tan so Allah jaaɓi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi machallah en beltinima bandiraɓe ɓe nadde ɓe dañani nadde foof en beltinimaɓe hano hannirta ni kadi en calminiɓe en jurimaɓe machallah kadi en keeɗima jiyande mabɓe machallah waɗi fayida no fewi ay ko noon no mbiɗon ni tan dewgal de so tawi tan aɗa naata hen hoto ƴewata guiddema an goto ala aɗa foti ƴewde hen kadi yidde jinnaɓe ma kadi en ƴeewi joni ndeysan worɓeɓe so tawi eɓe ndeesa ɓe kewani disnade jinnaɓeɓe ɓe kewani haalande ɗumen ɓe keewi tan ko mbaɗa hunde ha gayna kollita firti ka kollido tan so tawi son jiiɗi jaadonen son jiiɗi mbason yaadude hen donc en jii ko ɗum ɗon woni caɗele men joni ɗum waɗi ceerle ɗe keewi ko noon tigui hande ko ɗum ɗo wonno mbadi yewtere men en beltinima bandiraɓe arɓe hen mbi foof machallah ɗum noon mbiɗen ko welima gas ko weladima gas ala gasda so wona laamu Allah ɗum noon en mbi jaam to jaam ga jaam ta kunɗo yo Allah hokkin ñande dow jaam ciao ciao en beltinima bandiraɓe arɓe hen mbi foof machallah ɗum noon mbiɗen ko welima gas ko weladima gas ala gasda so wona laamu Allah ɗum noon en mbi jaam to jaam ga jaam ta kunɗo yo Allah hokkin ñande dow jaam ciao ciao Jontaɗo Fulɓe wi Pinee